coftal ɓallimen Aissatou Ly tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde on calminama on juurama on jaɓɓama yewtere coftal ɓalli meɗen ko weltare noon walla mbiyen ko weltare wonanimi artude ɗo caggal gurte addande on yewtere nde ko adi foof wiide on kadi korka jaam alet hande nde en kalat ko witi e eɓɓore hesere nde FIFA addi en innira ɗum FIFA série holko woni fandare ngel kawgel holko woni fayida muɗum holto waɗata ma en jewtid ɗum foof ma en kal kadi ko yowiti e kawdire cehelaagu baɗɗi walla ɗeɗo ñalaɗe hakkunde walla en ji yoge leyɗe ko wayno Sénégal Mali Burkina Côte d'Ivoire foof ha e Mauritanie e Guinée petti goɗɗum kadi ko jewtitten woni fijoji Afrique en innire Jeux africains. tedduɓe on ji hande noon haalirde nde ne yeewi seeɗa saabi ɗum ko Sénégal woni ko e subgoji Arouna Deme e Dieynaba garani hande noon jaadeten kono wowiri ni e Abdoulaye Diallo. Abdoulaye a salminama. eyyi Aissatou a salminama Aissatou Ly salmini heeɗiyankoɓe refi fulfulde fof. eyo mi salmini kadi walla bismoɗen hoɓɓe men andaɓe noon e yewtere nde Selou Tata Diallo gollidiɗo e refi to Guinée e Fatoumata Diallo ko ɓi Côte d'Ivoire kamɓe ɗiɗo fof eɓen e ɓoggol ngol. Selou Tata Diallo a salminama. A salminama Aissatou Ly salmini heɗitiɓe RFI fulfulde fof min salmini kadi wonɓe ka studio takko maɓe. Fatoumata Diallo anne a wiyama bisimilla ma e yewtere coftal ɓalli men. A salminama Aissatou Ly e yimɓe fof heɗitiɓe men e radio ɗo. eyo en ji ɗeɗo ñalaɗe kawodiri cehelaagu kewɗi mbaɗi ma en gar hen joni kono hade nde en kalat taw e miijo ngo FIFA addi ene wiye FIFA série ko kesum noon. Mamadou Diongasi Ba waɗani en hen jangtore keɗoɗen mo. ngal kawrital kesal ko leyɗe jowi woni ko jaɓɓingal ɗum ko Algérie, Azerbaïdjan, Arabie Saoudite, Égypte et Sri Lanka. Leydi be jaɓɓike guɓal ngal kippuji nayyi ko Arabie Saoudite woni ko jaɓɓi guɓe ɗiɗi wondude kippuji jeetati e ko leyɗe nogay e nayyi woni ko tawda e ngal kawrital hino tawa e ɗen leyɗe lollirɗe lato ballon wono Algérie, Croatie, Égypte, Afrique du Sud, Tunisie, Cap-Vert, Guinée équatoriale, Guinée e leyɗe goo ɗe lollira lato ballon ɗi kippuji kodi eɓɓano fijugol kawrite samakalaje e nde yolde dental FIFA e ndu lewru tataɓuru fandunde ngal kawrital FIFA série ko walitagol kippuji ɗi wowano tindodirgol yo fottu andidira gila neeɓi dente balol leyɗe ɗuɗuɗe hollimen hino faala tindodirgol e ɗeya leyɗe windere yankeje ɗum nawra e balon o yeeso woni ko holli Gianni Infantino hoorejo ngal dental windere yankewa lato balon noddirtengal FIFA. jarama Mamadou Diongasi Ba kawdire ɗe noon puɗɗima guila 17 diɗɗe kewɗe petti Algérie fotti Bolivie o dimi ɗum Égypte kadi fotti Nouvelle-Zélande hono noon Guinée fotti e Vanuatu wiyete Abdoulaye ko noon tigi Vanuatu eyo Guinée hawi ngal diɗɗal mbaddi jeegom. Selou an ko adi fof holno jiiruɗa ko Guinée hawi ko kadi holno jiiruɗa ngo miijo ngo FIFA addi. Ngo miijo ko ngo FIFA addi no ɓurtay moƴƴude ɓurta wallitade surtout leyɗe wono Vanuatu en wono Curaçao en ay ko leyɗe ɗe wowa fijidude e leyɗe kilɗuɗe ɗen wonɗe yeeso ɗen e fiye lato ballon o sa ndaari a tawi wono Guinée ko feƴƴi ɗo ɓe fiji kamɓe Brésil ɓe fiji kamɓe Côte d'Ivoire ɓe fiji kamɓe Algérie ɗum noon fof ko match amical kono hikka ɓe ko kamɓe Vanuatu ko kamɓe e Curaçao woni fottude donc ko wallitiɗo ko FIFA addi kon ɗo wallite wano leyɗe siga wano ɗen leyɗe ɗe howloraka noon fof ka latto ballon fottugol e leyɗe kelɗuɗe ɓe eɓɓodira ɓe ndaara ko ha honto ɓe woni e ko honno ɓe dowa wakkilorde fi yarugol yeeso kadi ɗum noon FIFA on ko waɗi ko no moƴƴi tentini fi leyɗe fanduɗe ɗen kono sa yi Guinée no focci e Vanuatu biji jeego a landoto joni ko honno woniri ko Guinée kelɗi ha feƴƴiti ka ko Vanuatu foofi ha feƴƴiti ko landal ngal ko wallay ko ɗum woni lawtal ngal leyɗe ko noon jeegom heewi aha
eyo selu a haali gon ko ɗum woni namdal ngal Abdoulaye en ji ene wayno tengtini tan ko hande darnde Guinée en jino to kawgel kan darde mabɓe toon ɓe ngari hande ɓe pi ndi leydi Vanuatu loggi jeegom. no yiri noon yo anda siko Guinée dari darde kelɗude walla ko Vanuatu kay foofi ɗum noon lebbi e loggi jeego Aissatou ko ma kay loggi jeego no ɗuuɗi ko e fokku koyngel si a ƴeewi ɗum fof no yewta fi ɗum ko hani kon si tawi a tiidodiray e kippu hara koko yowiti e kawgal ceylaagu koma ndaara ƴeewa no haniri ƴeewa hara ko kippu kadi marɗo darnde sabu ɗe kawdire fof walla mbiyen ɗe tiidodire ceylaagu ko heblagol ngam yaade ka folotiro wano kan wana folotiro aduna yankore ni coupe du monde kono ko fewndiɗo ko folotiro coupe d'Afrique kan woni demi hitande ujunaji ɗi e nogay joyi Maroc ko wiide tan nde ko FIFA lilni kon koko moƴƴi koko moƴƴani e kippuji e leyɗe ɗe andanɗa ɗe ko leyɗe wasɗe sembe sabu weeɓa wasiya weeɓa eɗi potta ɗe ɗo leyɗe eɗe kawodira eyo weeɓa sa ƴetti yeru wiyan tan kippu Afrique kippu mo yeru ƴetten kippu Guinée wiyen kippu Guinée no eɓɓi tinodirde walla fottude e Brésil ɗum na ko heɓata sabuna yewtugal ngal haray no satti sanne FIFA nak sa di FIFA woni pelle aduna fedde aduna encore toppitine gueɗe fokkoyngel so addi ɗum sikku ɗum koko wallitoto leyɗe goɗɗe wasɗe sembe hara ko eɓɓude darade walla sembinde darde mumen ngam fijoɓe ɓen heɓa darde walla daro no haniri eyo Fatoumata mami arema mami artu e ma sabu anne ma addu yiyande ma e kawodire gonɗe e wadde oɗo saaha ɗum woni kawodire cehilagu sabu so diwi ngo miijo ngo FIFA addi e oɗo saaha en ji leyɗe kewɗe gonɗe ɗo henne tawanoɗi fijo kango ene o saaha e wadde kawodire cehilagu en ji hen Abdoulaye Sénégal hawdiri e Gabon Burkinane hono noon fotti Libye Côte d'Ivoire fotti e Benin ma taw ma artan en e jaltude ɗi mi anda so tawi aɗa jogui ɗum ɗon tan limana en no yawiri mi wawa hokkude Fatoumata kañumne adda miijo muɗum eyyi kay Aissatou caggal lewru e balɗe nde timmode nden koma wiyen ɗum kadi fija hakkude Côte d'Ivoire kañum e Nigéria teskama gila e aljuma walla mbiyen alkamisa tinodire diɗɗe Afrique naaje ko fati kaw tinodire e ceylagu woni match amico eɗen no tawa Côte d'Ivoire hakkunde mabɓe Benin diɗɗal kala waɗi loggi ɗiɗi kawgal ngal noon ko France waɗa ɗum noon woni ko kawgal aranal Côte d'Ivoire caggal nde ɓe nawi desewan kan ngal ka mabɓe e lewru ɗiɗaɓuru e nde hitande ɗo goɗɗum ɗum hara en arta e ɗum e woni Masga del capitaine ji mabɓe fowti ɗon hakkude Sénégal e Gabon ko fooli ko Sénégal fooli loggi tati e kowal ngal kawgal kadi ko Amiens to France waɗa Nigéria fooli Ghana loggi ɗiɗi e gotel Tchad fooli Maurice loggol e kowal Togo fooli Niger loggi ɗiɗi e gotel Mali kañum fooli Mauritanie loggi ɗiɗi e kowal kono Libye e fooli Burkina Faso loggi ɗiɗi e gotel Soudan fooli Guinée Bissau loggol e kowal Aissatou goɗɗum ɗum ko teska kon tinodire hewɗe ko Maroc waɗa e alkamisa on Guinée fooli no mbirɗe no nane Vanuatu loggi jeego e kowal ko fati e FIFA série Abdoulaye Maro en daroto ɗon tan garten e kawdiral hakkude Côte d'Ivoire e Benin ko ɗaminanoki Fatoumata onon sen mbi Côte d'Ivoire en ji hande Côte d'Ivoire ko waɗi e kawgel kan hikka Côte d'Ivoire ara e kawdiral muɗum cehilago hakkude mum e Benin telde mbadde ɗiɗi bang yo bang Fatoumata mati ɗum ene hani Aissatou miminata ɗon no hani ma hana par ce que sen heɗitike ko elto amen on inni kon min sikku tum lan tawtimo en lan wawimo tawtude andi ngakdingal kan gayngal ɗo Côte d'Ivoire en fof en yi golle Côte d'Ivoire ko waɗi kon e ngakal ngal gayningal e gayninin wona hay lebbi ɗiɗi tafo
min ngani hay fettude taw victoire amen on kadi match ami ko jigin fuɗɗima donc sikka tun ko sukarɓen ɓe e heɓitaari golleji maɓɓe ɓe an laarino ɓe débutira on du fijunaaru ɗo kono ɓe wakkilino men ɓe wakkilino haa ɓe hawaka gonga tiri kanji ɗiɗiri kala hawaari kono mbadduji ko ɓe watti kon ɓe fotti e tan ɗon no moƴƴi ɗon haani ne hani ay Aissatou min ko on tumi mi yadani yiyande makko sabu sa ƴeewi Côte d'Ivoire darde maɓɓe nden ngo folotiro feƴƴugo ka maɓɓe sondo kala si tawi mbiyen Côte d'Ivoire si folama si nadama loggol kamɓe ɓe sembine darde maɓɓe ɗen ha ɓe ittangol loggol ɓe watta loggolol ngol kadi en jii hakkude maɓɓe e Benin ko Benin adi nadude ɓe itti loggol ngol Benin watti kadi kamɓe ɓe arti ɓe fof sikkuno Côte d'Ivoire ɗum anayi te Côte d'Ivoire noyi e compétition Côte d'Ivoire ine wowi fijirde noon sabu hay kawguel kangel ko noon kawdire maɓɓe kewɗi fof ko noon ɓe keɓiri pole kono ɓe ƴettani ɓe heɓani polgu sabu sa ƴeewi kamɓe fotno ƴettude polgu ɓe iwti e victoire kamɓe naɓi desol ngal e nder lebbi ɗiɗi yona lebbi ɗiɗi ɓe ari ɓe ko selu jogori sernude min Benin hay yahani Benin tawaka sa hay e go folotiro kan ɗon kadi ko ma ƴeewe selu an hol yiyande ma hen mate ɗum firtata tan ko Côte d'Ivoire desewal ngal heeɓi ngal handano ɗum ko ɗum welata fi honnon Côte d'Ivoire ɓay kaɓe ƴettuno coupe d'Afrique des nations joni kaɓe yeehi o hara yiɓe habba noon ɓe andi wona équipe fanɗuɗo donc fijidowo e maɓɓe o fijiray doole a wayi Côte d'Ivoire coupe d'Afrique des nations ɗo fo yi no ɓe fuɗɗornono moƴƴira ko ɓayi ɓe changi eltowo maɓɓe on piiji ɗin wayli seeɗa awa joni noon no nandi so tawi Côte d'Ivoire fennuga coupe d'Afrique des nations ɓe sembini doole maɓɓe ɓuri doole ko ɓe marno kon sabu contexte on sabu public on yimɓe ɓen supporter ɓe maɓɓe ɓen e fof ɓe sembini doole ɓuri doole ko ɓe marno kon haa ɓe yeeɓe ƴette coupe d'Afrique des nations joni noon coupe d'Afrique des nations ɓe memoyi kammu ngu ɗo ko ma ɓe cippito kadi ley seeɗa ɓe wakkilo ɓe fuɗɗito wakkilagol e bas ɗo na innugol ɓay ɓe ƴetti coupe d'Afrique des nations ɓe arti ka ɓe wonno ara ɗum ɗon ɓe waway fiwde fof wona no wonirta ɗo ko ma ɓe fuɗɗito kadi e bas ɓe golla wasi tawi ha hande ɓe ƴettano coupe d'Afrique des nations ɓay e fenno coupe d'Afrique des nations kono forto ɓe winirta noon contexte on hari no seedi joni noon ɓe arti affaire ɓe fotti e fof joni ɓe fuɗɗitako e bas ɓe fuɗɗitako e bas mi ɗon ɗo mi jaɓani ɓe fuɗɗitako e bas goɗɗo ƴawata golla ko golli kon ha hewta dow inna fuɗɗita to bas awa ɗum hara nafa ko golla e nder lebbi walla e nder lewru a wata gollude Abdoulaye acci hakke Aissatou wona innugol fuɗɗitagol e bas wasi tawi ko ɗuma joni coupe d'Afrique lanni joni ɗo innugol fuɗɗitagol e bas on ko innugol fof no fota hande kadi joni si éliminatoire fuɗɗike hay goto qualifiaki komin dokka e waktu heewani wadde en garat hankadi ha joni koye ngal kawdiral keddotoɗen saabu hanki walla mbiyen saabu kanko Max Gradel haali ɗum Abdoulaye o andini hankadi o yoppat golle walle ɗon ngal kawdiral wonno kawdiral makko battidigal joni noon en jahat keɗoɗen mo saabu won kongiɗi suuti caggal ngal kawdiral keɗoɗen garten. Honnêtement, je me suis préparé 2 ans. So haalde goonga mi fiɓino anni o ko ɓooyi duuɓi ɗiɗi hade kan o mbinomi ko o kan wonata kawgel am battidingel ko Allah waɗata nde puɗɗimi fettude équipe Côte d'Ivoire min pettidno ko e Benin hande kadi kawniral am battidingal ko hakkunde Côte d'Ivoire e Benin ɗum ko kawisa Allah sabu hande min kanno fettidde koye Argentine nannude mbaddu e ngal kawniral am battidingal mi ɗaminanoki ɗum mi weltima no feewi mbeɗa yinno Côte d'Ivoire heɓa kaw kono ko ni Allah yiɗiri. J'aurais préféré avec la victoire mais bon dans la vie on peut pas tout avoir. eyo Fatoumata hanki mbeɗa wiya hanki ni ñande kawdiral ngal eyo ko hanki wonno nogasi tati holko tinɗa e ɓernde ma an caggal ngal kawdiral e ɗi kongi ɗi Max Gradel suuti wiide hankadi o gayni golle makko e diɗɗal Côte d'Ivoire. yimɓe sabbino ko Max Gradel no haala yattude makko e o sélection ivoirien min habbakino ɗum wona law maɗum min habborno
par ce que o neeɓi e Massale Gradel ko double champion d'Afrique sen yi fijinaaru makko 2015 fijinaaru makko hikka mo handi ko waɗi koye partout ko waddi e okit e Côte d'Ivoire kon ko golle mawɗe o waɗi min yejjitama hay goto yejjitata ko e Massale Gradel inde makko on duppakit amen golle mawduno waɗi sen yi kadi golle ko wonta club makko e Gracia Tech golle mawɗe waɗata e poste makko allié gauche depuis no yeeyi toon et puis depuis parcours makko fuɗɗodi e Côte d'Ivoire ɗum ko 13 ans hikka sappo e tati vraiment golle makko on hay goto yejjitata et puis fof en yeeyi parcours makko hay goto yejjitata kippon kadi fijinaaru makko ndu waɗi hankin ɗum en fof en yi en fof harɗen weltorimo surtout kadi o watti baddu kanko watti baddu premier Côte d'Ivoire on ne woodi min weltori eyo ene waɗi fayida ɗum noon emin duwanomo tan Fatoumata goɗɗum kadi so diwi diɗɗal Côte d'Ivoire en ji en kaali ɗum Sénégal fotti e Gabon hawi ɗum mbaddi tati mbeɗe sikki e kowal ko noon en ji Aliou Cissé eltowo diɗɗal Sénégal ngal addi sukaɓe hesɓe ko wiyete du 109 en jini goto e mabɓe nanni mbaddu Mikaïl Faye Selou min jahat e Selou holno jiiruɗa kawdiral mate ɗum firti hankadi Sénégal koko arti momtude gonɗi walla Aliou Cissé koko arti momtude gonɗi Sénégal naaɓe saabu en ji kawgel kangel ɗaminare ene jogono kono yakar meɗen yakar leydi Sénégal fof taƴino ko non woni Aissatou ko weltanagol Aliou Cissé ɓayi ko woni wadde kon kanko yo kippu Sénégal koko wondi e soobe koko wondi e Dakar mais fi honno Sénégal en yiiɓe woni ha ɓe coupe d'Afrique ɓe ari ɓe mari fijayɓe génération wa siga maɓɓe ari ala Afrique ɓe woni ha ɓe coupe d'Afrique ɓe ƴetti coupe d'Afrique joni noon a andi duuɓi ɗin noon no towude fi woɓɓe maɓɓe ɓurɓe maɓɓe ɓen iwi Europe championnat ji kelɗuɗi goono toon ɓe mike ɓe yaari Arabie Saoudite fof no andi e ballon on Europe e ballon on Arabie Saoudite wona gotum fii kala ballon on Arabie Saoudite toon kadi no yarde yeeso seeɗa kono ɗo ko Aliou Cissé ko ɓurta weltanademo ko ndaarugol fijayɓe ɓen ɓe woni addude ɗon pay koye tun joni woni addude wayla place ɓe mawɓe ɓen ɓe pottitade seeɗa ɗum na golle weluɗe fii noon donc ko wakkilare janere wawata ɗum ɗo sa ndaari ɓay ko wiyete fijo ballon kon ko ka hakkunde portoɓe na milieu terrain sa ndaari ɗon joni ka hakkunde ɗon fayde Aliou Cissé lannino waylude wonnoɓe ɗon men fof donc golle kelɗuɗe woni wadde e ko résultat moƴƴo on 3-0 ɗon fi Sénégal yesso Gabon noon Selou Abdoulaye mataw en keɗoraɗen ko silmaji ɗiɗi tan gadda hen yiyande ma en ji Aliou Cissé kanko addi sukaɓe hesɓe baɗono Amaro Diouf John Loppi Sanou e Habib Diarra holno jiiruɗa kanko ɗum Abdoulaye eyi kay Aliou Cissé no way noon ko noon no waɗi noon ko noon koma équipe on daara sukaɓe tawteke équipe ɗum noon nayoɓe artumɓe ɗumane koma ɓe wallaɓe ɓe ɗowtaɓe koɗo ɓe haalta noon wonɓe toon ɓe mawɓe wano Cheikhou Kouyaté Idrissa Gana Gueye Sadio Mané sa ƴeewi ko kamɓe fuɗɗinno mate ɓen fof sukaɓe hesɓe arɓe firtani ɓen hankkadi poti ko yaade hankkadi goppide sukaɓe ɓe yo ɓen koye yaade ɓe woni kono ɓe ittetake noon koma ɓe ɗowtaɓe ha ɓe anda lawol ngol ɓe suusa comme no wirte noon ɓe suusa lawol ngol on tuma noon Aliou Cissé watta ɓen ɗon o watta ɓe comme ɓe natte noon titulaire kono fewdo ɗo koma no waɗiri ni o addaɓe ɓe seeɗa ɓe o daaraɓe o okkoraɓe ko innete kon temps de jeu ha ɓe tawa kamɓe tigui joni ɓe tawama ɓe suusi ɓe gayni suusude on tuma noon si ɓeeɗa noon yaaha accidaɓe équipe wono Sadio Mané sabu Sadio Mané en kadi ko ni goye haari kamɓe kadi ko ni ɓe waɗano yo Abdoulaye haala ma waɗi fayida waktu o noon koko ɗeddumini min mbino mamin kaal haala fijoji Jeux africains kono heƴata hen ɗum noon tan tedduɓe min mbi on ha yontere arore e yewtere wonde eɗen ɗaminino haalde kadi haala Burkina e Libye kono heƴata hen ha hande min jettimon noon e heɗogol mon lobbol min jetti hoɓɓe men Abdoulaye Diallo e Selou Tata Diallo a yettama hande ko jaljalɓe ɓolɓe Fatoumata Diallo kañum ne yettama tedduɓe min mbi on haalete arore e yewtere wonde on jarama